tato ni Allah dano ta. Billahi dano ta. Insomma, rispondo. Dano tato minuma. Ala ne yang kominala ta kom. Dano tato. Tu me laisses pas dormir? Kurumno ni. Ok. Kuhonto wolo da kurumno mi fala andri. Oh, ben, mi arrangiamo, je te dis. D'accord. Yawa. Hala nala mabu hala na. Si Allah wi. Bye bye. Laja. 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 Kita laja. Laja. Untuk ba kanggal? Laja. Laja. Ida andi siko wasirene a andiraka. Ida andi siko yawnugol yetoma jama funa la yetoma a andiraka. Biji ko no nder to mi wowa yide ida waɗa ono fewndo o sayi ɗo mi yirima piwum bila heɓaɗa ne'aɗa ko wonda pay kum hano fottuɗa ɗo ko hikka mi fuɗɗima yirude ɗin piiji kesi ɗo ɓe jeddi hande hiɗa andi ko honto e honto mi rewi ha resuɗa oji kono noon mi yiɗi ko falanaɗami kon hersa ka falanaɗami kon mi yiɗi mi sikkayno hande a dandaylan hersa min ko min e mokko baabe immi yehi ha ko baaba o ko mawɓe o miɗo andi ko honɗum e honɗum e yewti toon ha o ari naati ko maɗa ko honɗum a ñande o e ñande sonkidata e ɓeengu ma nder ɗo ñande o e ñande ko honɗum wonma waddude e ɓeengu ma Loja Jallo yewtan min ko min yanyu bara woni baaba ma yewtan ko honɗum wonma waddude e ɓeengu ma Babi, na gila o histoire fuɗɗi comme de no joɗɗinɗo lam positivement lamdagol lam kayfiya ɗum ɗo o maaki joni mi wowa ɗum ɗo few mi andinayi on ko wowa no fuɗɗo kono ɓaye haɗi on joƴƴinira lam ni e lamdagol lam on tewtike ɓernde anden mi wawatano o yewtude ko woni ka ɓernde mi andinayi on ɗum ɗo no wona feetere fus wona wasi ko min tun wonɗo wona wasi ko min tun jogii jawdi hare piwum ko waɗi kon ko ɗum ɗo mi hollata on joni kon aw mi hollay on tigi tigi on kollan ko piwum ɗon miɗo humpa a comininga andi ko mbo woni ka photo ɗo jogite jogito tun jogiti waɗini waɗi ko aɗay ɗo yo yiide koye wona bayani he jogiti wona bayani jogiti loja hiɗa waɗi lekkol ha gay sitindiri kayjiji hande ay sa haccike tum tagaɗo hiɗa andi ko hon woni ba alqur'ana ka ɗum ɗon a jangu ha gayɗa rewtitiɗa ɗum ɗo mi wonta fi kono he jamfa woni dogude e hoore maɗa ɗum ɗo ko faalaɗo bonnude dewgal ma ngal ni komi wi'atama ɗum gollirgal ngal ma Saka fetuɗo billahi. joɗɗa ndara piiji ɗin fof ko honno woni walli si ƴetta Oya, muttinamo ko angol woni yewtude baya Abbala mi nottude joni. c'est à toi que je parle komi fuɗɗotoma yewtande a taƴe a haalan ka ñimmoɗa yaltana An ka fetuɗo ko ammi andi anda dérange boy. e feeti Baadi mo hijana. min yaltu Babe ngacce hakke yaltu Yaltana. Yaltana nder Mi yalta ko suudu am. Ami yaltinaɗa. Tan. Babe Kima nyakku. Babe sele o hakkille makko de no dérange. Ɗi jokka haaju ma. O yaltinama kere o feeti. Non.
Musi boy. Mikete ni ngori. Parce que je blague, mais la robe c'est tout. Baya. Jangan. Jangan. Jangan ini lu. Ini mana lah ya? Jangan. Jangan. Betty, man. Babe, ayo ya dong. Awalnya ini. Jangan. Oh di pori. Awalnya ini. Legal. Jangan buat. Kituai de Devant les Kituai de devant les tombades. Come vuoi andare su? Yante, tiens. Jangan tunjuk kudaro. Non, mais c'est moi. Non, mais c'est moi, je te dis. La robe. Ia timbali zango ko ni ko mela ya tudeda. Ia timbo akal ko kala ko ni wa duma. Baya. Yante na. Mimi man ya dana ka wa ko pala na ko loja. Ko na na no mi ya ta deda. Stai là una. Hersa. Yante na ndek. Stai là una hersa da. Yo. Club. Merci. Non, mais c'est moi. Oh, mi mani. Dai. Si qua di che bevo. Bende mani uti do. Avete che? Alhamdulillah. Awa mink. O wanda yide no dari yeso mako. Batu hakkille maade a gondiraade a holli wasile ne di yeso. A holli la a teddina. Batu ngara di ke beema. Min kadi andita mi hontata ko nder galle ma. No rato no beema. Rato no mi yalta. Merci. Yalti nan ko ba. Ah, ko ɗum soɓiɗa. No mi yalta mi paara di ke beema. A jarama. Dieu merci. Enfin, je suis libre. Becky? Baya. Baya. Qu'est-ce que tu as? Baya. Baya, kuni wadi? Achuma pingola fialla. Kuni wadi? Explique-moi, quando le miri mai valise, kuni wadi? Anaono? Hobsa. No. Niebi kumsikani. Kuni wadi? Niebi kumsikani wadaina. Baya, agani la warde fialla, explique-moi les choses, kuni wadi? Niebi kumsikani. Kuni wadi? Baya, fi alla fangu, tu m'expliques les choses, kuni wadi? Hobsa. No. Baya ko ɗum ɗo fof mon no ma haalande on sumati ɗay harɗa hiɗi mo ɗa sikkude haray nandi komi gaño ma. Voilà ce que je t'expliquais. Jonno ndaari ko fawma ɗo. Ndaari ko fawma. Mi haalanima gorko hooletaake. Ay ko yaltitanma ɗo hande. Hande non konto wonda. Daga galle makko. Non, fanko fi Allah. Mi ɗa higol dawulla. On va essayer de gérer les choses. Fi Allah. Accu fi Allah fanka. Ta son joore maɗa sutimere itama o. Ɗo kama a wona ɗo ha mi raɗima. Andi déjà en yangodi kadi han tawata min ne ya yaltuɗo. Andi ɗo a wi kama a ri kama ɗo kama. Gorko ko dugula. Ko ketaniɗa mo gorko ko dugula. Fi Allah. Essaye de te ressaisir fi Allah. Fi Allah ci wullugol. Fi Allah, si je compte pour toi. Ɗo kama. Baya, s'il te plaît. Anko gore jango. Je suis avec toi. Fi Allah. Anko fi Allah. S'il te plaît.
Hapsa. Goɗɗen no man loja waɗo landollo. A holotono. Nanu ko loja waɗila. Min on mi holoto no waɗete mais an on a holano ko waɗete ɗum ɗo. Babe makko ala ko kataji. Babe makko ala ko halali. Baya a wullata ɗo hanko feƴƴi kon yiltito fi Allah. A faami ko waɗi kon gayni wadde t'as pas le choix. Joni a jaɓay fe on ko waɗi kon. Tu restes ici tranquille. Tu es chez toi ici déjà. Fier. Anh bảo bên mai luôn cả mua suốt đấy. Đây chào. Đi thôn một con bài cũng vừa đã bị chào. Không người được. Ai là một con cũng mua gì mà. Xe này. Won ti da. Anh chị. Won ti da. Te ne sa tulip. Na la ko. Cái này có mà. Như vậy đó đến xe đúng rồi. Ini sikano ponti iwai no do. Ense du no kokani. Ino kokanko sagata onni. O sagata ma do wai. Wona mo mi andu no onni. Kokanko ni Mo onja. mi andu non no mal teddunga. Hande hakkunat mo mi andu. Ndare o ko woni do. Ndare on tunjin do. Hakuna mo Allah e ko pay ko tun. Si o mo nyaaki ko kanko woni jon galle den. O wi kanko ko metti mo ko berde wo. O towna ide o nyaada na ide nguma ko esbe wawa yeydude. Yewti o mi yewtiti kem. Ko kanko woni jon galle de. Ko kanko woni gorko. Mi yewtike ko kanko wawata munyade. Mi torike mo no jullo tororte. Mi jeejimo. Ala ko mi wawi wiide sina yo munyo kala ko feƴƴiga hakkunde makko e ɓeengu makko. O munyano ɓeengu makko o yiltito ko dewgal makko. Allah dandu goɗɗum heɓude o ko yaasi. No fewnori ɗo ni o yaltata kaso ha o maya. Yewtane lammo yo munyo yande. Gasi joni yo Allah hawrini e sahaba mo. Allahumma amina ya. Ɓe wi kiikalaji no fuuto paykum kono ta paykum fuuto kiikalaji fi nano are ɓenna o jeeyaaka. Yo Allah dandu e goɗɗo ngo wala mawɗo. Loja. Oui, j'écoute. Non, mi ta haala na porto. Non, c'est Mi hay ko ton jabata. O woni bobo mo yiɗi haala porto. Mi yiɗa porto tes. Porto mi yiɗa tes. Gasi yo wolu porto mi yiɗa no ko few. Ɓe nanata woni sa amma porton saɗinoɗo arde ko naaki on ɗo ko jamforila ko haala porto ko yaadi lanno million capantati tati mi yiɗa goɗɗo haalanani porto waye on tigi haala ɗo porto ne mi andita direct muɗiyani. Oui. Joni Loja min ko non faala min tororima saɗi Allah ɓay ko a julɗo vraiment wattike lan e min tororima ya moƴno o ko sonnajo mani sa yani o kam maɓɓe a tetti a addi kam man o yadanko hoore fi Allah e wotan nabijo ɓe wi awdi mande sa addini boni moƴƴi ko Allah dondi ɗon ngal ngal no wano wonde ara laataki hakkunde mo si woni ha laatike si seytani lombike hakkunde mon na a tewto ko a muño ko ɗum ɓe wi gorko andi gorko on ko ma andal firal gorko ɓennin go'on ko a muñotoɗo koron ko a wawɗo margol ko satti e wogimaki ɓe wi ko ɗum si ɓe wi gorko kono mi yewtite ay a famata. Ok. Problem madam. Mashallah. Ni ko ɗum weli sana. Soyon. On landike sin komi julɗo hakka. Si feƴƴi ɗon wiwɗo benga ko yon ɓe rectifia ɗon ko baaben am. Si tawi on gayni haala kam fof e faala yon jokku laawol ngol si ɓay on majjata ha yantoyon memon kene. Et puis vous tous, et puis dégagez de chez moi.
mi moni ma ba wiya me no munye hey ana ni saka kama me butus ko sapo ngara mi ala butus no hey mi no no ya fe ko wa iko mi sikatano awa Mino la igoto. mi altiza bingu ma ha ku furgere ma Oya butus. eta ma rato dani ni kumi wonda rato da wasafano Toi. mi yoto ma yete halan ka wata halan fuma Luja. Ratorani wasafano ko ma locha hakuni mayala ni anga wata ketu tikeni ma nyatri mo ha ku furgere ma jam ko moni yoto teko koni jam fa ko jego d'accord d'accord ni arma woni wadano sim ari pai on la Ali kon defanta. Kono defanta nyande. Ariga taw immo tonko jodda ton. Ariga. D'abord, je vais commencer par te dire pardon pour tout ce qui s'est passé. Ko fi ikon fo mi fal tawya ya falo. Si fi idon kadi. La wilti Mourado mo euro ko tawi kon tu es là toujours pour moi. Malgré qu'on fait y qu'on faut, tu es là pour me soulager. Et puis, franchement, je suis sans mots. Et je te le promets aussi, je ferai tout possible pour te poser. Sérieux? Sérieux. C'est moi, Incal. Si, je serai très ravie. Ma famille, voilà tout possible. Fille, non, attira, galle, on a nene, Sérieux? ça, je te le promets. C'est moi, Incal. Je serai très ravie, non? Mais, quand on a fait baby mine, fille, non, parce que Andy est sacrifié à moi. non, t'inquiète. Considère que c'est des affaires. Non, wuta mapine, non fait yai e jammo yere. Mi jombete, mi dara ko jombaki mi jomba. Ɗum wuta mapine, mi dara ko jombaki mi jomba. Parce que mi jomba ma. Ok. Non, quand même, la holy. Afami, min ko min holuno tema. E fiyo min ya fulan ron kala ya fade. Mais par contre, a jabanila, tu es toujours là pour moi. Non, Andy, c'est là, il dit, kala ko on te dit, Ouais. Donc moi, tu comptes beaucoup pour moi. Donc, moi de plus, je t'aime beaucoup. Hey, mi jombete, mi dara ko jomba, mi jomba. Ok. Hey, no ani la ni wati, mi jombima. de jas woni no ade haydo ho ala teddungal ko ɗum wonɗa fewtude o wi'amo a jombay ka kalama ɗon ko firi a jombay mo belma tawaka ko ɗum wonɗa wiide an a jombay o miɗo jooɗi miɗo wolandema ono mawludema angal dewgal mon ɗon miɗo humpagal haray si miɗo jiɗi haray an ko leñol hongol wonɗa e mum haray dona leñol amen go awa ko hami hiya ɗum ɗon no waɗi ma hami hiya hiɗa waɗi ɗum ɗon e yo a jomba mo mi tawa mi tawta babin an ɗa mari baba ko yaasi ɗa mari nene ko yaasi ɗa mari famille ko yaasi min ko ono mi sotti baba min nami sottiɗa baba min nami woni pema ɓiɓɓe amen fof ɗo teddini komi yewtiɓe o ko ɗum babin gila ka debbi on faala kalam famude gila ka debbi hiɗo naati noppi an soki mi anda no wiyan o wayri babe momi fewti o mi inni lan hiɗi wona e probléme baya kadi ka debbi ɓay mi addimo wonno probléme e oɗo kadi mi suttike mo mi inni lan hiɗi mo ko probléme noon ba ala hakkille a heɓay hakkille min hoorende no heewi tewaki a ala hakkille a yiɗi mo adduɗa ɗo ko ni wadde ko sikko a yiɗi a yiwa sere leydi ndi o wallan wadde ɗo nde
ay ko womi wiggade ɗo ko yeeso ma ko ni wata baben parce que kono ngari ukki hala men kan e pertirgo men quoi way awa hewtanima nokkugo hatti kat a gayni fop rek